yamde 17 filmaji capanɗe tati ɗo e Dakar, yamde 19 filmaji capanɗe tati to Paris leydi France. Oumar Mamadou Sow. Lionel Messi jaajima hande to Paris Saint-Germain omo imori Barça kip makko kiɗɗo mo Espagne o jaɓɓama o bisma o teddinano feewi. Altinare hankinde Laurent Gbagbo horejo kiɗɗo Côte d'Ivoire noddi batu ngam andinde pellital muɗum sosde fedde politique hesere e sembinde cergal makko e FPI landombo Pascal Affinguessan ardi oɗo saha holno ɗum wonirte e holno Pascal Affinguessan yiringal pellital men gartu hen e nder kabruji ɗi. To Afghanistan Taliban en pawi hande e talatare nde jungo e wuro mawngo hono Farah jeyanga e nder guri mawɗe leydi ndi ɗum ko caggal kareli gostodiral piyande kuri e condi haqqe balɗe joyi hakkunde mabɓe e koninkoɓe ɓe. Musiɓe tedduɓe hettiɓe RFI fulfulde koni woni toɓɓe mawɗe ɗe joni piren pacciren. On calminamo, on juramo, on bismamo. Gonɗi tabiti ñiɓi Lionel Messi jaajima hande to Paris Saint-Germain ombo imori to Barcelone kip makko kiɗɗo mbo dowle Espagne o jaɓɓama toon hande e leydi France jaɓɓoru mawɗo o bismani kay o teddinano feewi. Abdoulaye Diko. Kawral heɓama hakkunde Lionel Messi e ngal diɗɗal Paris Saint-Germain to leydi France ɗum winde jayde e bangal coftal ɓalli noddirtede équipe ɓe kawri e goldinde duuɓi ɗiɗi garoji ɗi e wi jayde nde Messi heɓana hitande fuu ko ɓaɗato million ji 40 kalsi euro e wi jayndeji dokkuɗi kabaruji majjum fa han ana hani ko alalbar janggo Lionel Messi jooɗoɗo e jeydiyankoɓe gilla alan ƴaɓɓiɗo nde Messi nantino gollidal hakkunde mum e diɗɗal Barcelone yettiki ɗo haaɗi fuɗɗa haalede mo yahanna PSG ɗum saabi altinere kengen yimɓe temeɗe jiggunoɓe diɗɗal PSG kawritino e seraji jippoɗlane diwoji Bourget e seraji ɗu lattirɗal ngoware Parc au Prince yidde jaɓɓade kanko Lionel Messi meccintinde tan Lionel Messi ana ware duuɓi 34 e ɗin duuɓi 21 mo waɗi e diɗɗal FC Barcelone mo nanni ton mbadduji 672 laabi 6 du omo heɓa deswal ngoware kanŋe. No gonɗi kay ko kanko woni petto ɓurɗo har leddi e windere nde koye alhaali fukko koyngal ha joni keddotoɗen toon to Côte d'Ivoire. Didier Drogba o ɓaŋini hande yiddi makko ardade goomu tambingo on fannu e nder leydi makko hono fédération ivoirienne de football ɗum ko caggal nde o roti golle e wiɗi makko tawi kay o wonno ko cukku horeje fedde fettoɓe fukko koyngal e nder Côte d'Ivoire e wiɗi makko noon ina heewi ko ngakki e fannu o e nder leydi ndi e te e ɗum hani heɓɓi tede gila lewru goɓuru noon ha capanɗe 31 lewru 12 ɓuru ko o debbo Mariama Dawo FIFA joƴƴinno toon ngam ardade goomu pawinoɗo toon o ne wiye comité de normalisation ko toon to Côte d'Ivoire ha joni keddotoɗen altinare hankinde Laurent Gbagbo horejo kiɗɗo leydi ndi noddi bato ɗum ko ngam andinde pellital makko sosde fedde dawrugol hesere e sembinde cergal makko e FPI landombo Pascal Affinguessan ardi e hande o holno ɗum wonirta e holno oɗo Pascal Affinguessan yiringal ɗon pellital ngal Laurent Gbagbo en kettot hen jangtore Abdoulaziz Diallo. Selli ko gonga Laurent Gbagbo lanɗo kiɗɗo leydi Côte d'Ivoire e jatigi makko mo suɓino horejo jagorɗo makko ko laamino Pascal Affinguessan cergal ngal laatike hanki Laurent Gbagbo ɓanginno miijo makko sincugol mojobere dawro hesere accida Pascal Affinguessan e mojobere FPI nden Frank Anderson Kwasi ko goto e yawtanowo Laurent Gbagbo. E nder balɗe sappo halfinaɓe darugol no mojobere dawro nden sincirte fottanayno nde gasirta laatinirede non imo dartade lanɗo wi joni yo ƴettu FPI on menen men since e mojobere hesere go. Mojobere dawro FPI nden no sendi pecce ɗiɗi gila batte hare waɗunode nden e hitande 2010 saldu ndu laamu ngun qirritani woodede mum ko Pascal Affinguessan ardindu windanowoɓe mo on Isiaka Sangare holli wondema ɓe lunnani Gbagbo e jokkuɓe mo. E sengo amen mi wi'ay ko alhaali jiɓiliɓi mo ɓe tewinoɓe waɗi ɓe laɓɓini ɗo ko ɗum ɓe eɓɓuno te ɓe annike sincugol mojobere go haray mo ɓeyo jokku laawol mum. Gila Laurent Gbagbo artuno o yiidi e kohoɓe buy e nder leydi ndin kono ha joni o yiidani tawo e jatigijo makko Pascal Affinguessan. Abdoulaziz Diallo, Abidjan, RFI.
Abdoulaziz Diallo payen ton to Ethiopie to ganduda mawdo jagordio hono Abiy Ahmed wadi hande eranga faade bisngu leydi ndi heli faabe be tawi kadi ko hattanbi yo ngar tawto konin kobe be e harinde be ngoni e diwal tigre ngal woni hande lebbi jeenayi e dedo jonti paltidi non nokkuji didi goddi e bangi rew o in wayna fitinaji kewdi teskamo ton subaka hande mawdo e wotur e cuudi cafrode gondi ton di habre wondi yimbi sappo e dido barama hewbe kadi nganyama nyani joyi ndudo o lewru wonno e janguji baddi e der diwal galikoma. Painto Gambi caggal nde leydi ndi hebi e jonti paltidi de Rogeri e Markal Johnson & Johnson e nder eɓɓore Covax yimɓe hewɓe dogani nokkuji marketedi ni ngam wawde hen naftorade cimtol. Fatimata Sow. Kanifin ne jeya e cuudi cafrirɗe ɓurɗi mawnude e leydi Gambi ɗon noon ko nokkure nde gandanɗa yimɓe ɓe nen ngara ɗon ñakkade ngam noon wawde rentade oɗo Rafi Mboros. Amadou Samba en tawi ɗum e nokkure he no fada noon ha rangmu yetto o wawa ñakkade no hannirta ni. Min noon sa yi garmi ƴettude oɗo ñakku Johnson ko ngam noon wawde rentade oɗo Rafi Mboros. te noon Johnson ɓurani kam AstraZeneca nde tawno AstraZeneca ko laabi ɗiɗi ƴettata ɗum. Hawa Cissé ho noon rewno e Amadou Samba ko debbo ceemeɗo. Min yimɓe hewɓe bonni a ɓernde am nde mbi noon sa woni debbo a ñakkima oɗo ñakku a wawata heɓoyde ɓiɓɓe kono fof tagani garmi ñakkimi nde tawno oɗo Rafi Mboros wari hoddiɓam e yimɓe ɓe gandumi ñande fof ɓeɗe yeɓ e télé e radio he yimɓe ɓe wone warde e nder aduna he. Amadou Ba ko cafrore suudu safridu mawdu wondu ɗon ɗo Kanifing o holli wonde noon yimɓe ɓe nene mbiya tawi a ñakkima reedu ma ne muusa walla jiileɗa o wi lekki fof no waɗi effet secondaire ñakko kadi ko noon wayi. Woodi woɓɓe ɓalli fof wona gooti ñande wotere tan kono ko yimɓe ta yimɓe fota so lekki ko noon tan wawi so vaccination ɗo mo moƴƴi te mo fof mon wawi ƴettude ɗum ɗo wona probléme ala addanta neɗɗo hay caɗele. Yo gambinajo kala yaltu ñakkono hannirta ni nde tawno Rafi Mboros ko gonga. Fatima Sow Banjul e RFI. Golle manjuɗi pewi Fadima Sow paynto Afghanistan Taliban en pawi hande e talatari nde jungo e wuro Farah jeyanga e guri mawɗi leydi ndi ɗum ko caggal kareli gostodiral piyanɗe kuri e condi haqqi balɗe joyi hakkunde maɓɓe e koninkoɓe ɓe jangtori Amadou Baroba. Ko famdi fof Taliban en kepti fodde 65 e temedere wel e wertango Afghanistan caggal ko konunkoɓe Amerika jalti leydi ndi e ɓe jokki golle ngam heptude gure kewɗe e hande talata o ɓe kepti Fara wuro wongo hirnange leydi ndi ngal diwal watti jiɗiɗi biwal e gure ɗe ɓe kepti e nder balɗe joyi e gon wuro ni ɓe kepti daka polisaɓe ɓe jani e ñibirde gouverneur o ɓe bonni ɗum ha boni woni fandare mabɓe e o saaha ko heptude diwanuji 11 ɓe kaɗi Kabul lamorde Afghanistan hebde ballal immorade e konunkoɓe Afghanistan wonɓe rewo leydi ndi ɗe golle woni sabu natugol yimɓe ɓe hewɓe jaltani golloyani ko heewi no uddi e nder gure mawɗe ɗe ɗum noon woni kulhude e fayre renndo ngo e siftinde konunkoɓe dowlaji dentude Amerika kani yaltude leydi ndi ko ɗo e 31 lewru ndu gonɗen e wiide ardiɓe Amerika ko konunkoɓe Afghanistan hani ƴettude ndenago leydi mumen. Garten Afrique leydi Algérie ina wondi e caɗele cumuli musɗi e de balɗi ha yimɓe jeego mayi hen koɗorɗe kewɗe jaadi e lewlewndu ɗum waɗi ko e banggue funnangue lamorgo ngo to yimɓe hewɓe dogi nokkuji mumen ɓe molti e hotellaji kam e jipporɗi e on saha noon to Algérie ha joni tuggi hande ha ñande 12 lewru nduɗo ko batu joɗoto toon ngam yewtude ko yowiti alhaali ndenka e nder diwal Sahel ngal non tumudiral koye tawtorede leydi joyi tawade e nder goomu G5 Sahel ni jayɗen leydi Tchad, Niger, Mali, Burkina Faso wondude Mauritanie ma wat kadi e tawtorede yimɓe oni wonɓe to Mali kam e hilifaɓe dental leydi Afrique Union africaine ko goomu witeɗo Centre africain des études sur le terrorisme noddingal ɗon dental. Jofniro en ton to leydi Soudan o mo ganduɗa ko lamɗo walla hoorejo keso Cour pénal international CPI hono Karima Khan kanko de o fuɗɗima toon jillu hande ndin leydi ndi ganduɗa ina yiɗi ñawonede laaminoɗo toon lamɗo kiɗɗo hono Oumar El Bashir mo ganduɗa e laamu mo jasani yimɓe ujunnaji temedde 3 pittali mo en keddinomo toon musidɓe tedduɓe on jarama.
yamde 17 filmaji capanɗe nayi to Gibraltar legal ɗo e Dakar. Oumar Mamadou Sow. jangtore men mawde hande ko Sénégal paɗen teskama e ɗiɗo duuɓi feƴƴuɗi yimɓe hewɓe no golliranno poste kono noon hande tawi koko yewti e neldugol mabɓe ɓatakeji malla kalis hande noon poste guendi Sénégal e fayida accama gollirede walla mbiyen ustike ko moƴƴi holko woni sababu ɗum men hetto hen jangtore mawde nde Fadima Sy waɗani en e teskaramo men on tottama kongol hande on gaddi miijoji mon e tongode pijirloji jooɗi Tokyo jofɗi ko ɓoyani ñande ina wayno talatare faltini nde jofniroten ko e taskaramo meɗen cellal e ngalo yadoyde hen e Rama Diallo. no mbiruɗen joni jangtore men mawde hande ko e Sénégal paɗen teskama e ɗiɗo duuɓi feƴƴuɗi yimɓe hewɓe no golliranno poste kam e neldugol ɓatakeji malla kalis kono noon hande poste gendi Sénégal e fayide koko acca malla mbiyen golle mum ustima no fewi holko woni sababu ɗum jaabuwoji ɗi ko e ngolɗo cimtol mawgol ngol Fadima Sy. ko crédit jahowo e téléphone o debbo namni joom bitik to legal Gibraltar e Dakar yeyirde makko nde ina waɗi kojje ha heewi kono wona ɗum addi sukaɓe worɓe dido tawaɓe ɗo o adilanɗo ko récupérugol mbuɗi en Senway an ko mbaɗɗa ko récupére ne heewi de ko taki e haade poste parce que poste o wonani accessible par rapport e Senway ko poste o ko en vrai o andaka tigi tigi ka raɓɓinɗingol min mi wawano andude poste mi anda sa mbuɗi no rewne poste mi sikka poste kan ko aɗa rewna ɗum ko huureji tan mais aɗa hendo hen haalis mi andani ɗum hari wonde anda poste wan no poste wan on ɗon mi andama ko poste ko watte lettraji ɗi naɓete par exemple sa waɗe courrier international ko on andumi si tawi ko transfert international aɗo Senway o arde hari ko ɗon mi aɗante mbuɗi mais sowona ɗum ko Orange Money walla wari hari mais wari o kadi probléme ji ɗi ɗuuɗi joni mi woppi wari o gasi min ko Orange Money mbotta utilisirde ko mi woowi ko mi ɓuuri andude kadi ɓe gollirta ɓe fof ko Orange Money ɓe jogui si goɗɗo ñawli kala mine déposé na rek comptant Orange Money nde mi faala o yaha mi retira mbuɗɗin quoi ko Orange Money on ɓuranino mi meeɗa gollidude poste mi anda dara hen hay dara e poste hono mabbe doole e bibbe leydi Sénégal gandirani poste neldude e neldede kalis walla so tawi aɓena gandi ɓe kewani ɗum hutorade e on banggue saabi ɗum ko poste notaki e kewkew jamanu e miijo o gorko joodiɗo sere jeeyowo café e natirde poste to bolol Malick Sy. On est dans un monde de vitesse, les gens n'ont plus le temps. Gonden koye aduna jawɗo aduna keñiɗo yimɓeɓe ɓe ngala temps yaade ƴettoyde kalisaji mabɓe e oɗo faɗo laabi e dow ɗiɗo wayloji e fannu neldirgol walla hebgol kalisi e dow ɗum nokkuji goɗɗi kesi ngari ɓe kuccanta koye ɗi nokkuji goo eɗi ɓadi gueɗel gongel ngel eno ɗum wayi webde ni ɗum noon woni tan poste kañumne koko fonno wadde feere jokkodiral hakkude mabɓe e yimɓeɓe wawa rewde lawol no hannirta ni beele yimɓeɓe ana jokka hutorade poste véritablement continuer à utiliser la poste ngal pododiral hakkude poste e société ji privé tampini poste no feewi ɗum ina jeeya e ko addani ɗum caɗele e wiide Oumar Abdoul Diop goto e ardiɓe syndicat gollotoɓe to poste wiyetede SNTP ko poste waɗanno ko des sociétés privées ene gara ene mbaɗa ɗum taw ndeɓe mbaɗirta ɗum ni ɓurata fewde no poste waɗirta ɗum ɗum noon foof ko laamu ngu fonno ƴettude hen aussi des mesures ko wayno ARTP kañum fonno ƴettude des mesures pour wadde réguler le secteur correctement pour wadde protéger poste par rapport à ses concurrents malheureusement ARTP waɗani jouer correctement son rôle amin jiyani yimɓe ne gummo ene gona e secteur he taw ngala licence ko ɓenni ɓuuri hewde e joguiɓe licence ɓe ɗum foof ene jeeya ko addi caɗele poste ɗe oɗo saaha caɗele cuuɗi poste ɗi wona hande fuddi ɓuuri duuɓi 15 gollotoɓe ɗon nena gulla ne mbiya ndenka ka fewani kala directeur général garɗo no joguirto galle o ni fewani so ari ko des recrutements politique waɗata ene ɓeyda donc la masse salariale ko woni ɗo hono liggotoɓe ɓurtini so jomum ari hadi wi ene ɓeyde hen aɗen ɗum ɓeydata ko caɗele so tawi aussi activité o hokkirani wonde vraiment ko woni ɗo e travailleur yo won ɗo amin ɗo hande ko amin e 4000 plus de 4300 travailleurs donc te ɗum ɗon foof poste sohlani ɗum ene muuse mum par ce que poste activité makko hokkirani ko wawa wadde produire kene wawa yobde 4300 travailleurs président de la république aussi kañum presque jeeyi poste par ce que poste ko société nationale ko heewi mo fonno ene fonno hakkude makko e poste
o dan dun ko wayno rémunération service public alante poste kala to jaada e Sénégal ala taw dum ton ko amin gona e gure de ganduda ni golle ngala ton kono amin poti wonde ton cattande de ne kewi kono peewal ina wawi hen dañde e miijo Omar Abdoul Diop état o ƴetta mesure aji par rapport ak ARTP wawade jouer rôle makko correctement réguler secteur o correctement ha mo ganduɗa tawi a ala licence a wawata gollade e secteur he saɗa jogui licence aussi kaaɗa e ko licence o hokkuma ho quoi ko heddi ho ko poste je poste beele ene wawa gollade hen so diwiɗo ɗon haadi ko poste ko service public waɗata ene wone partout au Sénégal min mbaɗino évaluer la comptabilité analytique pour dire que rémunération du service public o min mbaɗi ɗum estimé ko à 11 milliards so tawi état ine yiiɗi wallude poste no wallirta RTS ni no wallirta Sénélec ni no wallirta société nationale crédit ni o wallir noon poste 11 milliards rémunération du service public o hirande foof omo wawa waɗ ɗum versé e poste aussi so waɗinome directeur général de temps en temps on nela ɗon des corps de contrôle beele eɓe mbawa arde ɓe mbaɗa contrôlé e directeur général ko golloto min jokkodiri e hoorejo poste e hellifaɓe ARTP suudu jubbinowo golle dilloɓe e télécommunication e poste kono ɓe jaɓani jabade e namne amen e on saaha gollotoɓe nena juuɗi e caɗele mabɓe nde pada peewal. Fadima Sy, Dakar, RFI. Fatima Sy gollima juuɗi pibi e nden jangtori yewtinde alhaali poste ngendi Sénégal hande teskaramo men on tottama konngol en kalina gote mon fo addi miijo mum e tongude pijirloji olympique peƴƴuɗi ko ɓoyani to Tokyo holno jaari kettoɗen ko yogo e moɗon mbino Abdoul Ka Gambia olympique bannoɗo toon to lesdi Japon leyɗele men ɓaleji yahanoɓe toon ɓe woɓɓe artirani haydara e heɗen mbawi enen hande Afrique sen guitti jawdi men nahnuɗe nde hande pijirloji sirenaki ko perte tan gardirten sabam en ngala moyen yaade ha gañe sabam en ngala daraniɓen caggal men ha mbawen pijirloji hewɗi mbaɗen ko wiyete ko entraînement ha mbawen ɗum so tawa jangga jaam siki en jeehi to pijirloji ɗi mbaɗata taw ma en mbawa hen dañde gartam mawɗam hene jiiya e pertini enen Afrique Dibou Diallo Kita les Jeux olympiques gasiri nani kay jam cellale moƴƴere ñaagui Allah yo Allah hollen Jeux olympiques batte 2024 ɗum fatto France taw nen ɓaleɓe ne mbaɗi préparation ha no fewi ɓuuri ko iko ɓaleɓe gaddi trophée kewɗe mais ha joni ene manque seeɗa trophée kewɗe min ɓalejoɗo yinno hebde min keeɓa ɗum min jimna hay ɓaleɓe keeɓa hay coupe woni coupe ballon o ɓay Ivoire joni yaayi yeeso mais Ivoire tagi final bon Bourguene najo gadduɗo trophée o on ko trophée moƴƴo trophée boɗɗo valeur ha joni leydi ɓaleɓe yo tinnoɓe ñemtana tubakoɓe koɓe ndungu fof ɓe darta no ɓe keɓirta ɗum Modibo Yali Pro Edouala ko fati e ɗeɗo Jeux olympiques ɗe feƴƴi e jaam ɓayile gandi keeri baɗaɗi ɗin ko keeri noon marɗi caɗele kewɗe e ɓenɗon fijoɓe kono foof e mum noon ɓe dartike darde si en ƴetti noon wona o indianajo wiyeteɗo Niraj Chopra mo duuɓi no gase tatim o ƴetti noon ko wiyete médaille kangue gadano noon e nder leydi makko ko Jeux olympiques fuɗɗi ɗum meeɗaka Alexon Félix mo Amérique heɓuɗo noon médaille kangue sappo yaɓo noon e gurdam makko do tawtinama e darti Carl Lewis en leydi Afrique ko yata 54 tawama e nder ɗen ɗon pijirle ɓe ngadi ɗon pijirle kewɗe ɗe en gandiranoɓe ɗum noon ɓe keeɓi polgu e goɗɗe ɗen kadi goɗɗen ɓe keɓali polgu caggal nde ɓe keeɓi caɗele wano Ethiopie ni en giroɓe muɗum hewali yaade toon hile gandi caɗele ɗe ɓe mari kono noon Fabrice Zongo kayum kadi heeɓima noon polgu haysi tawi noon kona kangue on o ƴetti wonani Afrique naɓe ɓe belamma sikka leydi Sénégal on tottama konngol heɗiyankoɓe tedduɓe RFI fulfulde e alarba ñande 11 ɓuru en yewte ko yowiti e eɓɓore Laurent Gbagbo sincugol fedde dawroyankore heyre ko honno yiruɗon ngal pellital o lamɗo kiɗɗo koduware seydugol e Pascal Afingui Sang accidamo e hooroyaku fedde FPI nelde me miijo mon ko yowiti e toɓɓere nden ka tongode WhatsApp wowunde Oumar Mamadou Sow ko noon tigi musidɓe tedduɓe ko on wonduno e weltare e weytare timmude yettinande on kabaruji ɗemgal fulfulde jafoɗon ina wayno kabaru ñalama o hande ko Lionel Messi jaaƴiɗo to Paris Saint-Germain
omo immori to Barça kip makko kiɗɗo ton to leydi Espagne o jaɓɓama hande no fewi o bisma o teddinano fewi no fewi ɗum noon kay ma o fettu toon e duuɓi ɗiɗi garoji oɗon mbawi tawtodi dendagal jewti meɗen kam e taskaramji ɗi e loyore meɗen wuuji tati toɓɓere RFI toɓɓere FR walla Facebook e Twitter mbatton tan ko RFI fulfulde mbawon hettitade no hannirta ni musidɓe tedduɓe yonti joni ƴeewiyen taskarama men cellal ko ngal yadude hen e Rama Diallo